en puɗɗorima inde Gueno en yuule nulaɗo men korsuɗo nulaɗo men mo jamirɗen yen juule kala saaha en donima jinnaɓe men ɓe sababu men woni godal men o aduna en donima dendagal sernaɓe men ardiɓe en to banggue diine e ardiɓe en to banggue aada en donima dendagal ɓe cellani ɓe hen tawateɓe cuuɗi cafrirɗi ɓe hen tawe nder cuuɗi men nder galleji mumen ɓe hen ne mbadda e rafiji men ummo jotto Allah ne jogui jaam Allah ne jogui cellal yo Allah rokku on cellal mon ha timma allahumma amin en donima dendagal dumbaɓe nde Allah rokkata ɗumen fattange wawde dumbitede jaaha hajuji men jokko e golle mumen nde won noon ko ɓuuri hen hewde ko tuumaɓe ko takkaɓe ko ɓuuraɓe doole ko haɗaɓe haalde miijoji mumen ko haɗaɓe liberté mumen eɗen ñaago Allah nde Allah ɗaccittaɓe ɓe mbawa jokkade e hajuji mabɓe allahumma amin en donima dendagal ɓesguji men tawateɓe wuuro e tawateɓe ladde en donima diaspora men yo Allah aynu yo Allah reen yo Allah suur yo Allah uddit yo Allah aynu yo Allah reen yo Allah uddit ñaago Allah yo Allah aynu on yo Allah reen on en donima kadi dendagal sagataɓe men heddiɓe cuuɗi wonɓe galleji men ha tengti noon e nder guure meɗen eɓe ndeni guure ɗe eɓe ndeni taaride ndi eɓe ndeni nayeɓe ɓe e rewɓeɓe e sukaɓe ɓe kadi kala ko fagga adda eɓe toppito ɗum eɓe jeera ɗum yo Allah jundu balɗe moƴƴe no battane nde heewi wiide kala neɗɗo jonɗo e ɓuuri yo andu wol darne ɗum e nangue darinima e nangue o noon tinno watte mum hakkille mbasa hijjide ɗum mbasa néglise ɗum tengti noon kadi e mawniraɓe batten hakkillaji men no feewi e mawniraɓe men batten hakkillaji men no feewi e mawniraɓe men wonno noon rewɓeɓe wona worɓeɓe yo noon mawniraɗo ko jinnaɗo mawniraɗo ko jinnaɗo saabu kala janggo e jaam to jinnaɗo yiyaka ko mawniraɗo lomtoto kadi kala nde miñiraɗo teddugal ko foti no cibde misral ala hakkude mum e mawnum haysino wurdino e jinnaɗo mum musidɓe tedduɓe teddugal wonta ɗon nafoore wawi wonde ɗon de ko hakke ko Allah hoddiri ko yo ummo e junggo ma faye mum ara kono noon teddugal wonta ɗon kala mo teddinani mawnum mo jiiɗuɗa yummo e baba walla mo jiiɗuɗa baba goto mawni jinnaɗo ma ala ɗo teddugal ala hakkude mon jurum ala hakkude mon mbimi haysa wurdino e jinnaɗo maɗa ɗum de sowat noon tinɗen batten hakkillaji men no feewi mawniraɓe worɓeɓe noon e rewɓeɓe pop saabu mawniraɗo gorko an nde gonɗa suka ko kañum dari ko kañum e baba dardine ndema e kañum e baba dardine gayna ko kañum e baba dardine ha ɓakke ene mbaɗa piye ɓakke ene mbaɗa tuufeje ene mbaɗa galleji ene maaha ha koɗɗa hen e ñamminma ene jarnuma ene toppituma ha keɓɗa ko keɓɗa ko ɗum noon tinno kala teddugal joguiɗa e bamma ngal teddugal aɗa foti jogade ɗum e mawni wona noon debbo o wona gorko o nene so yiyaka tan hande ko bandiraɗo debbo siɗi noon wona miñiraɗo ko bandiraɗo debbo nde won noon bandiraɗo debbo musidɓe tedduɓe dardata yitere banum gorko kono jinnaɗo mum debbo dardirta ɓiɗɗo ɓiyum ni min tinɗen teddugal yo won hakkude men e mawniraɓe ɓe teddugal yo won hakkude men e bandiraɓe rewɓe noon tinde nde feewi mbatten hakkillaji e bandiraɓe men rewɓe mawɓe ɓe noon woni mawniraɓe e miñiraɓe pop wallahi neɗɗo dañata ko ɓuuri baɗum debbo
wallahi neɗɗo dañata ko ɓuri bannude debbo, neɗɗo dañata ko ɓuri mawnude, neɗɗo dañata ko ɓuri miñum. min tinnoɗen jurmodiren, tinnoɗen ballodiren, tinnoɗen kala ko neɗɗo caɓɗa bande tinno yo nafoore ma woni muɗum. hay sinno to banggue jungo walla so a ala tinno kam haala moƴƴa e yitere teddugal, e yitere korsa, e yitere jurum yo woni hakkude maɗa gandanɗa hoore maɗa e bani debbo, o yo woni hakkude ma e mawni, yo woni hakkude ma e miñum. mi rokkon tan yeru dabɓo ƴeewe so tawi gandanɗa hoore maɗa sagata gorko wiine naata hoɗande ene resa, wiine resa. so tawi tan o haali hayso ko hitande o wi ɗo e ndiɗo oɗon goni hande duuɗo lewru avril, o wi avril mo wuuri 2026 ko deso ñande o haali konngol ngol ha on ñalawma ara, ha on ñalawma ɓenna, bandiraɗo debbo o ñallinta, wallinta, ɗanota ko ñamata ha yana mum hakkille mum woni gandanɗa hoore maɗa koye oɗon cérémonie. fodɓe haalande haala, fodɓe yettede yetto, fodɓe noddede noddo, heddo jomum ne mooro, ene fuuɗo, ene ñanto, ene sumba, ene sajo. kala tampere ene tampa hen musidɓe tedduɓe ngam hollirde beelama mum, ngam hollirde gandanɗa hoore maɗa oɗo événement, ngam jaɓɓade cuddiɗo joom ballum gorko. ƴeewe tampere ɓe tampara e yangueji meɗen, ƴeewe tampere ɓe tampata e kewuji men e inɗeli men e pop. ɗum noon ko yidde wi noon bandiraɓe debbo musidɓe tedduɓe ko poɗɗo teddinede, ko poɗɗo yurmede, ko poɗɗo horsinede, haala moƴƴa teddugal téléphone yettade ɗum e kala saaha juurade ɗum yo won hakkude men bandiraɓe men rewɓe. tinnuɗa hay sinno bare debbo ne jogui joom galle mum ne jogui nde garuna, teddugal ma yo won hakkude mum e muɗum. tinno e kala saaha miijo ɗum e kala saaha darda ɗum yitere jinnaɗo mbimi jinnaɗo debbo, ko ɗum woni ko nafaten, ko ɗum kadi gandanɗa hoore maɗa woni ko weltintaɓe. noon yo Allah ɓeydu koddigal moƴƴal hakkude men bandiraɓe men, yo Allah ɓeydu jokkere ɓeyɗam hakkude men gandanɗa hoore maɗa bandiraɓe men. neɗɗo sene wiya ko moƴƴo caggal leydi, ne wiyata moƴƴo caggal galle, ne wiyata moƴƴo banggueji goɗɗi, ya taw moƴƴere maɗa bandiraɓe ma takkiɓama galle ma ɓe, galle mon on ɓe ɓattiɓama ɓe koreji ma ɗi, ya taw kañumen cetti moƴƴere maɗa. so tawi gandanɗa hoore maɗa moƴƴere ma haalama, ko jamboreɓe kalata moƴƴere maɗa, miñiraɓe maɗa, mawniraɓe maɗa, denɗiraɓe maɗa, baɗiraɓe maɗa, hay goto hen wiyata o kayyata, hay goto wiyata gonga, ƴewta hoore maɗa musidɓe tedduɓe. ene waɗi yimɓe noon moƴƴi tan ko caggal galleji, moƴƴi tan ko caggal galleji, mbaɗanta ko jamboreɓe, mbaɗanta ko woɗɓe. kono noon to banggue famille mumen ala nan nangui juuɗe mumen ha tiiɗi, yo Allah dandine ɗum, allahumma amin. en donima dendagal maɓe ɓe pop, maɓe ɓe yo Allah yurmoɓe yafoɓe harnaɓe aljanna, mayraɓe ɓene yo Allah rokku ɗumen no muñori. nde wonno ɗum tan woni aduna, aduna ko jeere e tan ko duggede, dugguɗo fo yahat. ɗum noon tinɗen moni fof kadi yo jotto on ñalawma koko arata. nde won noon Abdoulaye Alhaji Oumar Dew wi yimɓe ne mbiya mayde bettat, ko mataw yimɓe jiiɗa mayde tan kono mayde bettata, saabu a anda ko ha janggo, a anda ko ha jengga. ɗum noon kala to neɗɗo woni yo jottoro, yo waɗi hakkille mum ko maayowo. so neɗɗo miijima ko maayowo, so miijima gandanɗa hoore maɗa anda mande yahata, wallahi ma wood ko waɗani, ma wood kadi gandanɗa ko haalani, ma wood kadi ko gollani. ɗum noon tinɗe no fewi e tijjade e jottorade oɗo ñalawma, allahumma amin. musidɓe tedduɓe ɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe ando dine maɗa weltare TV e dendagal Laylay Tripelle men, dendagal rendoji men to rendoji fulɓe, dendagal to dande men nde nante. sikki ala kala ñande alkamisa eɗen kewi addude yewtere meɗen ko fate cellal aadi. nde wonon cellal kañum woni afu ngaalu, cellal ko kañum woni afu ngaalu. saabu so neɗɗo sellani haydara ala ko tuya, so neɗɗo sellani haydara ala ko wawi wadde, so neɗɗo sellani haydara ala ko yiiɗi so wona cellal muɗum, wiide cellal muɗum. ɗum addani pulaar wiide cellal ko afu ngaalu. wallahi celluɗo so neɗɗo ne selli ala ko waasi, so neɗɗo ne selli ala ko waasi, ala ko neɗɗo ne selli musidɓe tedduɓe wiyata Allah ko heddi ko fof ko bénéfice. cellal noon so Allah rokkima cellal maɗa ha timmi, tinno cellal ngal jeer ɗum. aɗa heewi wiide cellal way kono dañal ni. so Allah rokkima jawdi, waɗe hakkille maɗa jawdi ndi ka luuɓadi, tôt ou tard ka ceerto e mayre.
non kiɓitta jawdi Allah rokkituma jawdi gandanɗa hoore maɗa jawdi ndi to uttata ka cettowo e mayri ma ndi yeehi ndi woppima walla an a yeehi a woppindi cellal ne ko noon so Allah rokkima cellal ka luɓaɗo ɗum noon wadde no kiɓitta jawdi ma mbaɗa géré jawdi ma ndi caloɗa jawdi ndi bona mbaɗa jawdi ndi to poɗɗa wadde ɗum ke leptatama janggo so Allah rokkima cellal ne tinno gérde noon cellal ngal gérde noon cellal ngal ganda cellal ngal ka luɓaɗo mbawa hutorade cellal maɗa mbawa gollorade cellal maɗa ko adi ko rafinara saabu hay sinno wona rafi gandanɗa hoore maɗa tawi ko rafiji ɗi ganduɗen rafi mawɗo nan ɗon woni ko wiyeten nayiw neɗɗo so nayi hankkadi rafama saabu eɗen gandi holko suka wawi holko sagata wawi nayejo hayso yiiɗi wawa ɗum noon so Allah rokkima cellal ma ko adi ko nayiw nguni ara ko adi ko rafiji ɗi ne tawma ɗon tinno rewru Allah jokkiri enɗam cellal ma ngal wiide hami mawna mi yaha jama wiide hami mawna mi watta naflude wiide hami mawna mi waɗa joyi ha jokkere enɗam a alda waddani ladial e Allah a anda ma mawnu a anda ko mandi ɗum noon e saaha mo joguiɗa nde tinno rewru ɗum Allah cellal ma ngal rewru ngal Allah cellal ma ngal jokkiri ɗum enɗam cellal ma ngal ya e peleta ko pele moƴƴe non yo Allah rokku en zerde cellal meɗen celle meɗen Allah rokku en zerde cagataɗe ɗum cagatagal meɗen heɗo Allah rokkima doole Allah rokkima cagatagal Allah rokkima sembe tinno rewru hen Allah jokkiri hen ɗam kadi andu ganda ƴeew zerde ɗum sono teskima ɗon jiiya hande mawɓe hewɓe jiiya neɗɗo tan holta e duuɓi heɓata o heela ha laaɓa o ɗigga o natta wawde ƴukkitade o ƴuro o hofo tawa gandanɗa hoore maɗa ko mawɗo cellunoɗo e cagatagal muɗum o waɗa ha gandanɗa hoore maɗa cagatagal makko saabu cellal Allah rokkimo ngal ala ko ronki wadde walla ala ko huuli wadde ko wela foof omo waɗa to banggue liggey somo liggo o tampata to banggue ƴettude o ƴetta ko teddi ko yimɓe mbawa wiide ƴett mbawa ƴettude kanko o ƴetta to banggue peel o tampata to banggue ndemal o tampata jiiya janggo e jaam musidɓe tedduɓe o kalisa way kono oto ni ay oto sa heeɓi oto to hesɗi ɗo so tawi a géri oto maɗa aɗa andi oɗo oto gandanɗa hoore maɗa nawata ko 17 place walla 5 place walla 7 place a wi tan ganan kay so tawi tan a gérimo a ɓurtata e makko 7 place ko no wiya ni a watta e makko ko teddi ko tonnage makko a ɓurtinta ɗum musidɓe tedduɓe aɗa toppiti entretien ma e vidange maɗa oɗon oto aɗa wawi wondude mum duuɓi kiitali kala neɗɗo ari sikkata ko kesso so tawi noon a heeɓi oto a wiyama ko 7 place nawata an a wi ma mbaɗa ha 15 place so tawi gandanɗa hoore maɗa ko belɗa fo aɗa fawa e mum mbaɗa e mum surcharge saaha ha jiiya caggal o watta memde leydi walla ha saaha laamuji mum poɗɗuino joni joni jiiya oto maɗa ma woni moteur o walla keeso bona joni joni ko adi komo yetto duuɓi ɗo fawi wonde tawa gandanɗa mo o qualité ɗum noon neɗɗo ne ko noon tinnuɗen so neɗɗo heeɓi cellal yo zer cellal muɗum yo anda ko wawi yo anda ko waɗi mbasa sajjitade wal gueɗe saɗa ƴetta ganduɗa no ƴettirɗa mbawa mbasa forsude gandanɗa hoore ma wal gueɗe sikki ala alkamisa hande jiɗɗen haalde koto fati e cellal aadi ko fati e laaɓal nde wonno ɗen kewi wiide so cellal woni afo ngaalu laaɓal wona afo cellal non tinɗen toppirɗen laaɓal cumci men laaɓal ɓalli men laaɓal nder e laaɓal boowal rafiji kewɗi addata ɗum ko wasde toppitade laaɓal nde wonnoon kala to laaɓal ala ko mborosaji tawete ɗon woni microbe aji ɗi noon kañum caɓoto yoga e rafiji ko rafiji ɗi ngara en mbiyani mo laaɓɗo ñawata kono noon mo laaɓani so laaɓal ala musidɓe tedduɓe ko ɗon rafiji ɓuuri wawde gandanɗa hoore maɗa feeñde rokkon yeeru tan mbimi hayso gañande sa gañima gañande ayi gañande to cuuɗi mon to village ka gaynonoɗo walla ka tenoynoɗo walla to mbawɗa yaade fof a gañima a nawama to docteur a yettima to suudu safrirdi docteur o so yettima gañande nde ko ardi pop o waɗata ko gaŋuji makko ayi ko laaɓal ko tewade o waɗa ciseaux ji taw ko ciseaux ji juɗɗe o wasa taw ko ciseaux ji ɗi kañum woni ko nanguirta coton woni wiro o ƴetta alcool o waɗa hen o wone lafkinde gañande nde o wone lawƴude nde o itta microbe aji gonɗi hen ɗi pop ha laaɓa o lawƴa ɗum laabi kewɗi o lawƴude alcool o waɗa hen bitadine o waɗa hen ko foti wadde hen nde fuɗɗo wadde spiralda woni o kola guila buuɓi juuɗe walla goɗɗum
o wima ya balɗe ɗiɗi walla balɗe tati ya artu sa arti kadi la même chose o waɗata o lawƴat ɗum ngam ittude microbe aji gonɗi sata hen ɗi wona tan ari ka gañiɗo wannima hen kola yeehi walla wannima hen lekki a yeehi walla rokkima ordonnance ya coodi jara ala ma o lawƴi ɗum kadi gañande gartuɗa pop a ƴeeɗo lartitande ha cikka woni koye larñinde woni koye jontirde nde tawa woni koye lawƴude ko lawƴata ko ɗum woni ko warata microbe aji gonɗi sata ɗon ko laaɓal musidɓe tedduɓe non toppirɗe laaɓal ko kañum woni afo cellal laaɓal ko kañum woni afo cellal laaɓal noon hande jiɗɗen haalde ko laaɓal hunuko ko kañum woni porte d'entrée kala kene naata e nder neɗɗo to banggue ñamete e to banggue ko yarate koto hunuko rewrata to banggue ko ñamete e to banggue to yarate saaha hay fofango neɗɗo no fofira hunuko sabu saaha kinima ne cukka mbatta fofirde hunuko walla saaha aɗa waɗa fofango pofira kine saɗa yaltini hendu ndu kadi hendu ndu yaltira hunuko ñamde noon e yarde ɓaade kay aɗa selli wona gandanɗa hoore maɗa aɗa waɗa ñamdugol artificiel walla jargol artificiel pop koye hunuko rewata hay ɗum ne so waɗama artificiel ko tiwo watte tiwo nandete koye hunuko he nawe ha yetto goddol deke noon en gandi ɓaade ko ɗon woni damal kala ko neɗɗo ne ñaama e kala ko neɗɗo ne yara ko ɗon natirta musibitude on nokku foti ko labdi on nokku way foti ko labdi way kono jogoɗa londe maɗa woni bandu lawƴa bandu o ha laaɓa ɓaade bandu o ne laaɓi noon aɗa yiɗi ƴogdemo ƴokirtama ko siwo a toppito siwo yo laaɓ siwo mo ƴogirta o so siwo o laaɓani hay sinno bandu o ne laaɓi musidɓe tedduɓe ko zéro donc neɗɗo ne kala ko mbawɗa ñamde walla ko mbawɗa yarde ya taw hunuko ɓaade rewta koye hunuko ya taw hunuko ma ne laaɓi so ɗum ala ko ñamata ko ma rewto hunuko ɗo hunuko ko taw microbe aji nan ɗon longere ñamɗa nde yaada e microbe ɗi coomo e longere nde walla woɓande nde gobɗa jaram ɗam yaada e microbe aji ɗi paye nder reedu noon caabo gandanɗa hoore maɗa yoga era fiji ɗum noon tinɗen musidɓe tedduɓe toppitade laaɓal kunuɗe meɗen toppiten laaɓal kunuɗe men toppirade laaɓal hunuko mum noon ko ardi foof ko andude holko ñamata neɗɗo wona ko heɓi foof ñamata hay jawdi ƴeewe hay jawdi mbimi jawdi je hay jawdi so naati ladde jeyata kene sunno ene ƴeewa ene taaro wol kuɗi e wol puɗi ñamata ha yetto wol nokkuji ene andi wol puɗi walla wol kuɗi ɗi ñamata wol leɗɗe jawdi ñamata andi tan leɗɗe jawdi ñamata donc neɗɗo ne yo tinno yo tewo yo andu ko ñamata neɗɗo yo contrôle ko ñamata ko ɓaade kay ɗiɗi cellal maɗa ko ardi foof contrôle ko ñamata ko contrôle ko ñamata ko yo woot ko paltiɗa yo woot gandanɗa homaɗa ko calliɗa yo woot ko ganduɗa ɗum ɗo min mi fotani ñamde ɗum walla min somi ñaami ɗum ɗon teskoɗa kadi neɗɗo kañum wonata docteur hoore mum teskoɗa ɗum ɗo somi ñaami ɗum redam ne doga ɗum ɗo somi ñaami ɗum ne addayam estomac ɗum ɗo somi ñaami ɗum ne haɗa mi ɗanade ɗum ɗo somi ñaami ɗum ne addayam tension ɗum ɗo somi ñaami ɗum ne ngabbina sukaram ɗum ɗo musidɓe tedduɓe ɗum neɗɗo teskoto ndentuɗa gandanɗa homaɗa mi ñaami ɗum ɗo hande redam dogui janggo mi rento ñamde ɗen gueɗe mi ñaami hande ɗum ɗo mi teskima kala ne ñaami ha ko redam koko dokata walla kala ne ñaami ñaami kosam seliya redam koko dokata a waɗi goho a waɗi tati a andi wat feere ndentoɗa ɗum min mi ñaami ɗum ɗo komi gartere constipation kala ne ñaami macroune teskima kala ne ñaami macroune mi arete constipation ɗum ɗon ndentoɗa ñamde macroune neɗɗo yo tew neɗɗo yo andu ko ñamata neɗɗo tesko organisme mum tesko ɓalndu muɗum ganda kadi waktuji ñamata neɗɗo foti jogade ko waktuji ɗi ñamata neɗɗo foti jogade ko waktuji ñamata a ñalawma hay to banggue ganda organisation meɗen wona e tubabe ko waɗa organisation men to banggue ñalawma neɗɗo jogui gandanɗa hoore maɗa koko wiyete repaji tati ñalawma walla ɗiɗi joguiɗen ko kastari subaka joguiɗen ko bottari nangue hoore joguiɗen ko hirade jamma docteur goto noon japonais o holliri o wi kanko de ngam yidde hollirde fayida fulla e fayida ɗeɗo gueɗe tati nokku ɗiɗo saahaji tati ñameteɗi o wi kastari so tawi aɗa haccito o wi sa welama hoto hay sa dañi hay afamaɗo hoto noddu o wi bottari noddu sehil ma walla nodda guiɗo ma
hirande ɗaldu gaño maɗa ko yidde andindol musidɓe tedduɓe fayida ɗeɗo ñaami ɗiɗo saaji tati ñameteɗi ko ardi fof kasitari ndi o wi hay afma hoto noddu sabu fayide gonɗo hen o fulla gonɗo hen e cellal gongal hen ngal ɗum noon tinno so neɗɗo ronkani so fini subaka yo hajiru taw kadi ko kasitari bandi fayida ko kasitari wandi énergie ko kasitari wandi vitamine mbawde jogadema ñalawma walla subaka o ha beete so tawi a ronkani so tawi kay jiɗɗa ko cellal maɗa jiɗɗa ko laaɓal hunoko maɗa so tawi a haccitima kasitari ma moƴƴiri a gayni a sufjima walla a brosima walla a soccima hunoko maɗa sa wawi joɗade jooɗa ha bottari tawa ala ko ñamɗa hay nder bande dessiné o sukaɓe jangguinte ko jaɓata téléji ko aɗa yiina ɓe mbima so tawi aɗa yiiɗi sellude évite de grignoter entre les repas tawi jiɗɗa ko cellal ɓandu maɗa salo ñamde walla seto ñam kon hakkude bottari e bottari hakkude kasitari e bottari walla hakkude bottari e yirande sa yi docteur ɓe mbiyde horde ne moƴƴi andu wadde joɗade waktuji a ñamani ko hunde wande fayida no fewi neɗɗo sene ñama yato ko ɓandu mum koko namdi yato organisme mum koko namdi yato ka kiiɗuɗo saɗa yiiɗi andude ñamde ha beltoɗa saɗa yiiɗi kadi andude ko weeli e ñamde nde walla yimɓe noon koko turi tan mbayi kono kullon ni ngala ari koko turi tan ay daggi so fini ori koko turi tan neɗɗo yo jogo waktuji ɗi ñamata neɗɗo yo jogo tan waktuji ɗi ñamata mi haccitima ha reedam heewi mi dawi mi jooɗo hankkadi gandanɗa homaɗa padiyammi ko bottari mi salo wadde grignoté ñamde guerton en cafoyon en ñamde ga bouryon en gâteau yon en ko ari foof pelmoɗa ɗum noon yo neɗɗo salo ɗum so tawi ne yiiɗi cellal ɓandu muɗum tigui tigui nen mbasiyo yimɓe noon ha tengti e bandiraɓe rewɓeɓe hewɓe kaccittako surtout élevage ji ɗi hewɓe kaccittako jomum fina tan wiya min mi haccittako min somi fini mi yiiɗa kasitari c'est très gandanɗa moƴƴani c'est très dangereux finde subaka gandanɗa hoore maɗa a haccitaki a ñamani haydara a yarani ko wuuli a waɗani haydara no wawi fodde pop musidɓe tedduɓe tinno sa fini subaka waɗ feere kaccitoɗa tinno sa fini subaka waɗ feere kaccitoɗa sa ronkani haccita ko waɗi vitamine hay so wona ko heewi haccita ko waɗi vitamine kaccitoɗa kasitari ma moƴƴiri kasitari ma wandi vitamine jaaha no wawi fodde pop ɓuuri bonde pop ko pina subaka tan aɗa wawi aɗa ɗani pina subaka gufƴuɗa jaaha e haaju maɗa haccitaki aɗa wawi yande crise aɗa wawi ɗum ne wawi foof ɗum noon so neɗɗo ronkani yo tinno yo haccito so tawi a haccitima a gaynima noon musidɓe tedduɓe évite de grignoter yimɓe kadi yo neɗɗo yo ndento sodde ñamele e kala saaha e laabi guila sukaɓe meɗen ƴeewe sukaɓe men e kala saaha cukalel garta école ene gondi diidi musoji sukaɓe garta école ene gondi e gandanɗa hoore ma dokke kalisaji ɗi wol yimɓeɓe nunɗani devoɓe ko wayno sos tawa ganduɗa cosata ko buuru saaha sos mabɓe ne wawi heddade ɓe mbasa nunɗude ɓe mofta sosuji ɗi ha janggo ɓe gultina walla mabɓe no defirta ni taw ɓendani walla toppitaki laaɓal mum foof par ce que jomum ko commercial miijaki holɗe saabu eɗen gandi defowo ne defoya ko ñaami e galle mum e defowo ne yeeyoya wona gotum ɗum noon tinnoɗen musidɓe tedduɓe ko ardi foof onon aroɓe école aji oɗon jeeya ñamde oɗon jeeya sukaɓe o yewɓe beddaji gande sukaɓe ɓe jeeya toon ɓe ko sukaɓe moɗon saabu annene ɓinguel ma nana janggoygol école ka yiiɗa ɓinguel ma ñammine toon walla ka yiiɗa ɓinguel ma yeeye toon tinno évite yeeyde ɗum ɗon sukaɓe annene saɗa fewna ko ñamde tinno fewini ɗo ha feewa pewnira e newuya ndem tawa ko hunde lamde saɗa a andi ɓurti walla a andi heddima fewani tinno ruf hoto wiya aɗa ɓeyda ɗum gandanɗa aɗa wultina walla aɗa ɓeyda ko defɗa janggo a waɗi beñe ma gasi ñalli poussiére e foof yayaka a fini subaka yaltinɗen beñe ceerna ɗum haala hoto wiya aɗa watta ɗum e nebam aɗa wultina ɗum seeɗa aɗa mélange e beñe ma ɗe piiɗa hande ɗe aɗa yeeya sukaɓe tinno ndentuɗen ɗum sukaɓe ne so donkani so haccitima ha reedu mum heewi galle jomum wannama koppo mum buuru waɗanama hen beurre walla waɗanama hen mayonnaise fewnanama ha feewi addanama e sakkos mum so ronkani yo ñam ɗum so tawi no ala ko heddi so wona kadi ne sooda ko ñaami yato mo cotta o aɗa andi ne laaɓi yato cood mo jeeyowo on ene andi kañum hoore mum gueɗe mum ko yiyanma ko ne moƴƴi wattinen hakkillaji gadden ko ɓesguji meɗen neɗɗo kala ko yiiɗa ɓiiyum waɗe yo tinno hoto waɗa ɗum ɓiɗɗo goɗɗo ɓi janano laaɓal hunoko jiɗɗen haalde hande laaɓal hunoko noon so haalama tan ko arti foof ko wofƴade kala saaha neɗɗo kala nde ñaami ha gayni yo tinno yo wofƴo wofƴu ko adi foof wofƴade c'est obligatoire yo wofƴu wofƴu ɗo kadi enen mbaɗa ero bandiraɓe eɗen gandi wol nokkuji
hande yimɓe kewi addude koko wiyete Maxwell e lavabo jiida Maxwell e lavabo jiida lavabo waɗi ko gandanɗa hoore maɗa ko hunuko lawƴete ko neɗɗo wawi brossade so tawi a wukkiti hen ndiyam ɗam fayi ko foos fayi ko évacuation ko yi lavabo noon walla no wiyete Maxwell noon woni coƴorguel ko yimɓe coɗorto ne coɗoɗo yimɓe foof ne coɗen sabunde ne fawe hen sahani wal galleji ɗen gara eɗen tawa jomumen hay kudduji jomum ene pawa hay kudduji ene pawa gandanɗa hoore maɗa e guel ɗon Maxwell guel ɗon coƴorguel ɗum noon guel ɗon coƴorguel foti ko labde noon neɗɗo fotani en jii wal galleji walla en jii walla yimɓe gara gandanɗa hoore maɗa jomumen coɗo ha laaɓa gayna gufƴo jiiya jomum wukkita gandanɗa hoore maɗa e Maxwell he wona hunde siwlisde musidɓe tedduɓe wona hunde siwlisde surtout kadi so tawi ka koɗo ay koɗo so are galle so tawi a tawi joom galle en gamirta koyngal goto fuɗɗo wadde tongol gila yettaki so are galle ka koɗo a yettima e galle ko mbawɗa wonde foof sa yiiɗi gona ceernajo mawɗo sa yiiɗi gona ministre sa yiiɗi gona neɗɗo o grade ko wawi wonde foof mbawɗa wonde foof so tawi a are galle ƴeew e darde holno joom galle en ɓe mbayi ƴeew no joom galle en ɓe mbayi so tawi a ari a tawi galle gandanɗa woni foof soɗo so soodima gayni ɗum ni wofƴima yahat bawol wukkitoya tinno anne sa gayni wofƴo jaaha bawol gukkitoya mbasa wukkidde Maxwell hewɓe ha tengti e ɓen lawƴoɓe kaake sahane nefa walla lawƴoɓe kaake sahane nefa par ce que kaari wukkite Maxwell kadi ko ɓurden teskade en teskima enen ken yahoɓe nde wonnoon ken tenkoɓe en tenki tigui ko adi keɗen naara hoɗande en tenki ha keeb cosɗen fedde nde wiyatno ko FMTTT fedde minen tan tawi tenki ala tan jahani ken yilleɓe ken natɓe galleji e pop gara saaha tawa bottari ɓadine wal ñamiroɓe kudduji ɗi so gaddama pawate ko dow Maxwell guewel Maxwell noon foti ko labde jaaha galleji gara tawa gandanɗa homaɗa so yimɓe ñaami gayni kaake ɗe so lawƴama Maxwell o ko hen lawƴitte koye kaake he lirde e kaake ɗe wadde guel Maxwell foti ko labde ɗum noon tinɗen wofƴade no wukkita e Maxwell en tout cas min de ɗum fewnitakimi tawi wol waɗoɓe ɗum min de ɗum fewnitakimi so tawi galle fof waɗata ɗum tinnoɗen onon lawƴoɓe kaake ɓe Maxwell guel soɗon lawƴi ɗum lawƴire ɗum banggue mbason lawƴidde e bagage bottaji walla katasaji walla paltuji mbason fawde kudduji ko adi ko yimɓe ne ñama e caggal nde yimɓe ñaami mbason fawde ɗum gandanɗa hoore maɗa dow guel ɗon Maxwell ɓadde Maxwell guel ko gukkitengel ko surtengel min dessinno sagam neɗɗo so hufƴima wokkitta e Maxwell so tawi no ala ko heddi so tawi ko ɗum woni aadaji galleji ɗi tinnoɗe Maxwell guel gukkitton guel seɗa lawƴi ɗum lawƴe ɗum banggue wasa lawƴidede kaake kudduji e ko wawi wonde foof wasa fawede hen pour toppitade laaɓal muɗum pour éviter wal certain rafiji saabu yimɓe potani celle potani walla yimɓe ɓe cellani won rafiji ko jawɗi rabde caggal noon mbiɗen nde kala neɗɗo ñaami hayso kaffe maɗa jarɗa sa gayni tinno wona cukalel hayso ko sukaɓe maɗa élevage walla almuɓe jomumen jaari kaffe gayni so adi ken jahane janggoya an jinnaɗo wiɓe yo ƴettu ndiyam ɓe gufƴo ɓaade kay brossal ɓaade yimɓe hewɓe kewi ko brossade ko adi ken jara kaffe walla ko adi ken kaccito kewi ko brossade min kam somi brossima jamma mi fini subaka mi salliguima mi juuli kafam walla kattaram ari mi haccitto mi gayna nde mi ƴetta brossam mi brosso walla yimɓe noon brossoto koko adi ken kaccito so tawi noon jamma nde lewtoɗa nde a brossaki a fini subaka alay saago a brossat par ce que pinata ko hunduko ma ne heewi guufa ponnoɗa hunduko ma ne heewi gooƴam pinata ko hunduko ma ne ɓorwi so tawi noon mbimi nde leltoɗa ala ko cakkitɗa wadde so wona brossade a brossima ha hunduko ma laaɓi ala ko ñamɗa ala ko ɗumɗa sa fini subaka a salliguima walla a wufƴima aɗa wawi haccitade ha gayna nde puɗɗoɗa brossade han sanga noon so tawi jomum jomum haccitima gayni yari kaffe walla wawi wonde pop yo wufƴo ƴetta sa ronkani mbaɗa feɗel ma nder hunduko ma gufƴuɗa jaltina ciki cewa ko ñamɗa ko foof ko ɗakki surtout ɗemgal hayso kaffe jarɗa ne ɗakko e ɗemgal sa yari bisam ne ɗakko e ɗemgal sa yari jus woni boisson mbawɗo wonde foof ne ɗakko e ɗemgal maɗa ɗum noon lawƴa ɗemgal ma ha laaɓa brossoɗa hunduko ma laaɓa jaaha dawa to papa jiiɗa yaade foof hunduko ma ñalla ne laaɓi ko rewi hen ko wona ɗum ko soccade alhamdulillah rabbil alamin eɗen jogui leɗɗe eɗen jogui coccorɗe hay nder capital uji men hande coccorɗe ne jeeya mbiɗa foof coccorɗe ne jeeye kadi ne weeɓi ha soodi coccorgal maɗa aɗa wawi soccade kala saaha soccorgal kadi tinɗen neɗɗo wawa soccade e nder yimɓe
soccade e nder yimɓe ayno neɗɗo funnoto ƴettude brosse muɗum jaha douche walla jaha lavabo walla woda joƴƴiɗa aɗa socco tinno coccorgal ne ko noon goppen soccade e nder yimɓe mi rokkon yeru jeehi Afrique central walla to garta e brique tan tawa joom brique ne jogui coccorgal mum socco kadi saha fof sirƴi saha fof ɗum sa renaki on kile an kam pesi on kile walla kile ɓe gonta arti brique maɗa par ce que mbiyata ka salté ɗum noon tinno en brossage neɗɗo sene brosso so ronkani yo ƴeew nokku cuñiɗo wasa brossade e nder yimɓe wasa brossade e nder oto yimɓe ne gone transport ene jaaha yimɓe ne gone nder bus yimɓe ne gone oto personnel jogoɗa coccorgal maɗa laggo saha fof certine ne ɗum saha fof aɗa sirƴi musidɓe tedduɓe hayso ne yooɗi faɗɗani neɗɗo so ronkani ɗacco ha garta galle maɗa jogoɗa nokkuyel ma woda joñiɗa ƴetta coccorgal ma coccoɗa huɗoko ma ha laaɓa no mbiɗen ni brossage brosse tawi ko brosse tawi ko patuji hande ko ɓuuri hewde ko piraté patuji hande ko ɓuuri hewde hande ko chine pewnte mbaɗaka barke ɓuuri heɗ anda ni koto fewnte anda ni ko fewnira a brosse oto ñiiƴima ha ñande fo aɗa brosse taw hunoko ma laaɓani patuji moƴƴi no goodi ene jeeya pharmacie ngaji patuji moƴƴi ne joodi ene jeeya walla magasin supermarché ji taw ko d' origine sa ƴeewi tata ko prix mum wona gotum sa yeehi oɗo pharmacie a tawi oɗo ne yeeya ujunere temedde ɗiɗi a yi hono makko ne yeeya jeere temed tati walla temed nayyi aɗa andi wona gotum ko jiiɗa coggu rendirtake ramas donc sa feltiti sode tinno sode ko moƴƴi ko taw koko nafanma brosse ko même chose walla brosse aji jaaha pharmacie mbiɗa brosse ujunere jaaha jeere jiiya brosse temedere wona gotum walla brosse aji hay sa soodi ɗin brosse aji moins cher tinno saha fof hay soko yontere fof walla lewru fof walla balɗe sappo e joyyi fof change on brosse ɓaade coɗɗa ko brosse mo moƴƴani so ɗum ala so ɓooyi brosse o déformata natta liggade natta wadde ko foti wadde ko donc jogoɗa patte ma moƴƴo woni dentifrice ma moƴƴo wona signal wona coggal wona ko wawi wonde pop ana jiɓe jeeya pharmacie qualité ji ne mbayi no liiti saha ni sa namdima dentiste ma docteur maɗa so daari hunde maɗa ene wawi haalandema walla pat poɗɗo yaadude hen coda patte maɗa toppitoɗa patte maɗa toppitoɗa brossage maɗa sa ronkani laabi ɗiɗi par ñalawma woni subaka e jamma ko adi kal lelo walla mbiyen jamma ko adi kal lelo e subaka sa fini ɗiɗo nokkuji ɗiɗi toppitoɗa brossage ma hunoko ma laaɓa ko ñamɗa fof gandanɗa hoore ma taw hunoko ma ne laaɓi ko jarɗa fof tawre koye hunoko ma ne laaɓi e waɗi yimɓe Allah ne seedi so tawi gandanɗa hoore maɗa jomum haali sara maɗa ɗeɓata ko tuddi waɗi yimɓe so jomum haali sara maɗa ɗeɓata ko tuddi jokkata ko damɗi goyre wirtima ko wasde toppitade laaɓal ko ɗumen ɓuuri hersinade pop ko neɗɗo jogaɗo hunoko lobku kadi hunoko holno luuɓirta hunoko holno bonirta hankkadi so tawi a renaki wiide ne heɓɓita ɗum tiiɗat wiide ne heɓɓita ɗum tiiɗat holno hunoko ma bonirta noon aɗa ñama goro aɗa ñama petit cola ƴakka petit cola aɗa ƴakka goro aɗa yara ɗum ɗo aɗa yara café aɗa simmo aɗa waɗa pop ñiiƴe ma bona hunoko ma ɗum ne so tawi ɗum hankkadi sa ronkani dentiste hande sa yeehi to dentiste ɓe jogui machine aji eɓe mbiyata ko kirtage ɓe lawƴa ñiiƴe ma ɓe keefa ɓe itta tarta o foof ha laaɓa ɓe bindanma ordonnance brosse ma inɗe ma jettoɗa laaɓal maɗa so tawi noon neɗɗo ronkani yettade ɗon neɗɗo ronkani yo salo yettade ɗon Ndiaye Seydou Amadou ne heewi wiide mooso bettat nde jontaɗo yo soccu mooso bettat jontaɗo yo soccu wallahi kayi hayso neɗɗo ko anda ɗum ko anda ko foof so neɗɗo jaali walla moosi a yi ñiiƴe mum dani ma weltoto wawɗo wonde foof siɗi won debbo si wona gorko kalda neɗɗo tan moosa ñiiƴe mum jiya ñiiƴe mum dani tal walla jala jiya ñiiƴe dani tal Allah ne seedi a weltoto ko mbawɗa wonde foof ɓuuri hamnade foof ko neɗɗo jala gandanɗa ma jiya ñiiƴe donka andude hol couleur jogui walla neɗɗo takkoma haala heddo aɗa falo en kaalani noon kadi gandanɗa hoore maɗa couple uji woni resdiriɓe ɗo kadi ɓuuri mettude hen ko ɓuuri hamnade ko ɓuuri teskede hen kadi ko worɓeɓe wasde toppitade laaɓal kono ɗumen saabu siddiɗo maɗa so tawi tan takkima sara muɗum huno mum no luuɓi nden yo omo soccu ka babba an ko ni mbaɗa an walla jenna ɗum hayso huccidde joom so wi ɗum o babba welani kono ma kirti ɗum walla ma wonno mbirɗa ɗum walla ma wonno kalduɗa ɗum par ce que ko mbiyata ko an woni joom galle kon kono hande wol debbo custuɗo wiide joom galle mum yo ummo yo soccoyo walla yettoma mbiya aɗa salla ɗum par ce que hono mum laaɓani ɗum noon tinɗen musidɓe tedduɓe bandiraɓe worɓe tinnuɗe toppitude laaɓal moɗon aɗa heewi wiide laaɓal to banggue lelde to banggue leeso ko rewɓe ɓe ɓuuri waw toppitade ɗum kañum ɓuuri wawde heblade ɗumen saabu ne saɗi debbo leltoɗo taw lawata ɓuftaki ne saɗi debbo leltoɗo taw waɗani urantiri mum ne saɗi debbo leltoɗo taw brossaki kono ƴeewe worɓe
e worbe ene wadi worbe ganda ni holto ganda ni boros hol wadirte meeda hutorade boros saha mi to gal coda walla kele leggal cocco jodo libbi coccaki c'est pas normal c'est pas normal lelda e jomum takkodiron ada fofa e mum hendu mettuni ara ada lelo jagna wada yaltina ngojam ada bonna jagna wuji ada bonna darbuji ada bonna pop jomum taw ngana mane musi dum kanko debbo saha taw susa haldi dum non tinden musibe teddube bandiraɓe worɓe tindude toppude laaɓal surtout laaɓal brossage ko adi ko jomum lelo tinduɗa sa ronkani ƴettu ndiyam ma ɓuftoɗa ha ɓandu ma laaɓa ƴetta brosse ma brossoɗa ngara yimɓe lelodiri yimɓe leldima ene gonde leeso goto gandanɗa hoore ma ene kuccodiri ene jewta ɓuuri bonde fof ko jomum lelo ndugtodira walla yimɓe to lima ndugto walla jomum saha acca kota yiɗa jomum wona ko lawƴi kinade kaake ga ene fitti kino ga ene ransa ga ha ɗanoɗa beɗene wawa arde anje takkadema sababu odeur hunoko maɗa walla ne seedi walla yewtere mbanɗen ɗo en keeɓi gandanɗa hoore maɗa wullitiɓe rewɓe wullitiɓe kañumen mbima to elle mataw worɓe men kalaten saabu ko kalɗen ko foof tawe hen joom galle ma yiiɗa ɓuucadema tawa gandanɗa hoorema an hoore ma aɗa andi aɗa andi no mbayruɗa yiide jomum socco walla a meeɗa yiide jomum jogui brosse to jomum haali sara maɗa huuɗo ko muɗum mbimi cikkata ko damde goori wirtima heddo jomum wiyana ɓuucuma walla jomum wiyana lelo sara ma ne to yewtide maɗa kala nde haali so hani aɗa wiya eyyi tawa ni ananani mbiya tawa ananani saabu ganduɗa wawa yidde certude mum Allah e odeur mettude ɗum noon tinɗen musidɓe tedduɓe brosse de hunoko mum lawƴude hunoko mum wona e faaro jeeya koye cellal jeeya saabu so tawi a waɗani ɗum janggo e jaam hunoko ma holno luuɓirta hunoko ma holno ko ñamata takko hen addantuma ko carie dentaire woni ñaw ñiƴƴi musoji ñaw ñiƴƴi musoji noon so are maɗa ɗum waɗi jamma ara hunoko ma ɓuuta abbogo ma ɓuuta jamma ara donka ɗanade nde yimɓe ɗani nde taw an aɗa hanga e gaddi rafiji kewɗi ko wayno felewere en ko wayno ñiiri musore en ko jamma heewi irtade ay ɗo kadi ene tentina ko mbimi en brossage jamma waɗi fayida nde ay to neɗɗo ñaami ko a ñalli ñamde hunde ɗakke hunoko ma foof a brossaki so jamma ari ay brossol ngel ko nde ngel yaltata ko nde ngel wonata e ñamde kanngel ko ɗakke hunoko ma salte gonɗo e hunoko ma o ngel ñama so ɓooyi seeɗa ngel yula ñiiri nde ay ñawre makko yettuno ñawre so firi waɗa ko gaska ay gaska ñawre nde kullel sa hillima taw toon ko wiyete firu ko nder toon wonata naata nder muɗum wona toon ñalawma ari deeƴa so jamma ari yalta tampinma ɗum noon tinɗen kadi ñiiri holto heɓata holno yuldata walla holno ngappitotto hankkadi la budde tan nde ñiiri ittoye donc so ñiiri nan wawi wide ñiiri mum no muusi fof ne ittoya walla ñiiri ñawde fof ne ittoya ɗum noon saabu haɗata ɗum ko toppitade laaɓal hunoko muɗum toppitade brossage yaade kala saaha yiyoyde dentiste muɗum so tawi foti wadde curettage hunoko mbaɗa curettage so tawi aɗa foti lawƴude hunoko ma mbaɗa so tawi walla ñiiri yiyade hen guila e law ene fuɗɗi waɗede attaqué jomum safre tawi ne yuuli ñiiri ndi ne wuuri nde waɗa plombé musidɓe tedduɓe so ɗum ala tan sa renaki ka gayno ñiiƴi ma ha laaɓa walla hunoko ma ko luuɓata dus ɗum noon tinnoɗen to banggue laaɓal hunoko tinnoɗen to banggue laaɓal ñiiƴe banggue laaɓal ɗemgal kadi neɗɗo brossima yo tinno yo toppito ɗemgal mum wona ñiiƴi tan ko ɗemgal ko ñamata gueɗe kewɗe sa yari walla sa ñamini ɗakko e ɗemgal donc so tawi a brossima brossage kadi jogui kono brossirte jogui kadi ko gandanɗa hoɓa nde wona tan kujuk ñoni ɗum ala walla brosse aji kadi gandanɗa homo aɗa mbimi tawa sa yi brosse cikkata mataw gandanɗa a ronkat ni andude brosse o holno wayi saabu jomum jogo brosse fodde duuɓi ɗiɗi jogo brosse fodde hitande ɗum sa renaki gaña ɗakkude ma taw kadi lawƴata ngal way kono bale ni ay bale woni baleji pittirten karoje walla bale darde ɗe aɗa andi so ɓooyi bale ɗe cifoto holno mbatta hankkadi hay sa fitti bale ɗe mbattata ko juude fittata ha laaɓa donc brosse ni holno naywirta nattat brossade nattat lawƴude ñiiƴe ha laaɓa donc sa yi brosse ma wayi noon sa ronkani surtout brosse aji hande ko ɓuuri hewde ko pirate sa ronkani kala lewru walla lebbi ɗiɗi change brosse coda brosse ma goɗɗo itta o brosse beddoɗa coda patma taw ko patma moƴƴo wona gandanɗa maɗa pat pirate mbasa sodde ko weeɓi par ce que ne weeɓi ala sol ko nafanma sa soodi ko weeɓi a haydara nafatama ko bonnude kalis maɗa noon tinɗen musidɓe tedduɓe to banggue laaɓal tinnoɗen to banggue brossade surtout musidɓe tedduɓe ko adi ko jomum en lelo so adi jomum lelo a ñalli ñamde a ñalli yarde a ñalli yarde atuji e tufmeje pop nana e hunoko ma nan ɗakki hunoko ɗum loggi hakkude ñiiƴe ɗum woni ɗemgal so jamma ari brosse hunoko ma ha laaɓa ko adi kal lelo brosse hunoko ma ha laaɓa
so tawi a fini aɗa wawi brossade subaka bisimilla sa wawi brossade sa caggal nde kaccirɗa brossoɗa jaaha ɗiɗo waktuji ɗiɗi so neɗɗo ronkani yo tinno yo toppir ɗum kadi gowna ɗum sukaɓe maɗa guila pamdi saabu sukaɓe eɗen gandi jiiɗi sucrerie jiiɗi gueɗe baɗɗe sukara ko wayno chocolat en ko wayno tankeleje ene gueɗe baɗɗe noon foof ɗakkoro ko ñiiƴi ɗum noon tinɗa ɓinguel maɗa jangguinguel brossade kadi gande pat sukaɓe ne woodi woni ema e sukaɓe ne woodi yaroɓe duuɓi tati en yaroɓe duuɓi joyyi yaroɓe duuɓi jeeɗi ha duuɓi sappo e ɗiɗi ne woodi à partir duuɓi sappo e ɗiɗi noon fayi dow hankkadi sappo e joyyi en ɗum hankkadi jomum ne wawi utilisde pat mo jinna mum utilisata kono enen noon en teskima saaha sukaɓeɓe e mawɓeɓe foof ndendata pat ndendata pat dentifrice o ala cukalel ne jogui pat jaahowo e muɗum sa yeehi pharmacie ne waɗi ma yini winda de 0 ma yini windade 1 ha 3 ans walla ne windade 3 ha 5 ans walla ne winda 5 à 12 ans foof ne winda hen namdoɗa kene yaada cukalel brosse mum kadi ne woodi kene haaƴe hunuk cukalel saabu brosse babiraɗo e brosse cukalel wona gotum non gekkiten sukaɓeɓe so tawi aɗa brosse o mbiya cukalel ma yo musane brosse o so ñaami gayni adi ken lelo mbiyaɗa yo ya brosse yo lelo non jangguinirta cukalel maɗa yo juul ko adi kene lelo yo juul so fini subaka sa jangguini ɗum noon brossa tan guila ne famɗi ma gandanɗa hoore maɗa neho e ndi nedi hankkadi so ɓooyi watti hankkadi ko réflexe so fini tan ƴettata brosse mum hay sa wiyani ɗum noon hono jangguitirta ɗum jamma foof yo brosse hankkadi so hirtima gayni tan ƴettata brosse mum yaaha brosse yo tawa wiyani ɗum noon ni hankkadi wowti ni ma ndin mbaadi musidɓe tedduɓe jiɗɗen uddirde yewtere men ko laaɓal kadi to banggue noppi to banggue noppi nofuru ma lawƴe nofuru ma lawƴe surtout sukaɓeɓe ay cukalel maɗa cukalel maɗa pijjoyol guel tinno toppito gandanɗa hoorema toppito gueɗe ɗiɗi e majjum e muɗum toppito kala saaha darde ciganeji muɗum toppite kala saaha darde ciganeji muɗum so tawi a yi ciganeji mum ne jalti ciganeji mum ne koltonoɗa ɗum ciganeji muɗum kotoro kon ne woodi ko wiyete coupongle walla saɗa wawi hay soko layset tawa noon wona layset dendaɗo walla wona coupongle dendaɗo kolki ittana ɗum ciganeji mum ha laaɓa caloɗa neha ciganeji saabu salte kewɗo natata ko hakkude ciganeji eɗen gandi sukaɓe gueɗe ñaama tawa coɗaki walla coɗoraki sabunde so tawi salti o nana e ciganeji mumen ñaami ene adda ɗumen microbe mawɗo cukalel foof jaaha dow wuuro kebloɗa gayna lawƴira junggol ma gotel jalta ene wawi taw ko jaaɗa dow wuuro hono ko naati walla microbe baƴi walla ko lombi hakkude ciganeji maɗa sa arti a defini yimɓe walla waɗni yimɓe ton walla wanni yimɓe ataye musidɗo microbe o ne wawi nadde ko mbaɗanɗa yimɓe ko ñaama heeɓa hen rafiji ɗum noon tinɗen yo neɗɗo holto ciganeji mum ha laaɓa ha wona piyo hoddu ha wona mi yiyani poof kaɗa neha ciganeji maɗa ha gandanɗa hoore maɗa aɗa garta yimɓe walla aɗa gañi yimɓe walla microbe aji naata hen yo ciganeji kolkise kala saaha ko wona ɗum ko yo yimɓeɓe tinno yo toppito guila e bebbeyel de guila e bebbeyel maɗa sa looti ɗum a lootiri ɗum sabunde walla ɓinguel ma ɓiye adolescent woni tokoso duuɓi 3 en duuɓi 4 en a lootiri ɗum sabunde saaha walla kañum hoore mum looti hoore mum sumbu o woni sabunde saaha naata e nder noppi mum ene keddo toon walla ndiyam ne heddo toon ɓuuri moƴƴude kala saaha hayso bebbeyel ma jibinanguel tokosel tige coton ne woodi tawa ko moƴƴo itta tige coton maɗa bebbeyel ma guel to leeli ɗo ƴetta tige coton mbaɗira seesa mbasa forsude mbaɗa nettoyé nder nofuru muɗum ɓinguel maɗa ne fija ne ɗumnina saaha foof nodda ɗum lelna ɗum sara maɗa ƴetta tige coton lawƴeɗa ɗum noppi muɗum ma yi salte gonɗo ɗon itta ko salte o sa yaltini kolla ɗum ha yiiya anda ko salte woni toon mbaɗiren tige coton waɗi yimɓe ɗo jiiɗa fof ene waɗa taw noppi ko cukki noppi ko ngati ene waɗi yimɓe saaha jiitaki ene mbaɗa hen capsule ngaji biki en walla ne mbaɗa hen ko wayno jamɗe ene korkita par ce que noppi kono ko ngati ko salte woni toon ɗum noon so neɗɗo yo tarɗen gueɗe saabu ne wawi wode ko duƴƴi e tampon nofuru gañma janggo e jaam nofuru ma watta ɓulde walla nofuru ma natta nande kadi holno salte heewirta e nder nofuru jomum nattat nande ne sukka ene usta nande cukalel donc sa ronkani kala saaha ƴeew tige coton maɗa walla coton tige taw ko moƴƴo ko d'origine mbaɗa seesa waɗi to coton tige noon hande ko piraté holno mbatta tan sa renaki heddorde nder nofuru maɗa walla taw tawi ko bebbeyel duƴƴo e nder nofuru mo gañi ɗum ala bebbeyel ne jogui tige coton taw ko lefɗo ɗum noon tige coton woodi taw ko lefɗo pour bebbeji tige coton ne woodi pour sukaɓe tige coton ne woodi pour mawɓe lawƴen noppi men e kala saaha surtout so neɗɗo yaltittaɗo to ɓuftima gayni mawɗo yo tokoso kala saaha ƴeew tige coton maɗa lawƴa noppi maɗa mbaɗa noppi ma ɗiɗɗi foof ha laaɓa lawƴa ɗum ha laaɓa mbaɗira seesa
mbasa ganje noppi maɗa mbaɗira sesa mbasa helde gueɗe tiskoton hedda toon kala saha neɗɗo loosi tiskoton loppi ɓeɗi lawƴude ko saha nde ganduɗa ɓuftade a lootima a ƴetti saɗa ma gayni a waɗi ha laaɓa yalti ƴeew tiskoton maɗa hay sino sabu so tawi sabunde nande toon wayno guufanan toon no yaltin ɗum ha laaɓa so tawi wol ndiyam ne heddi toon ene yorna noppi ɗi ha laaɓa sabu ndiyam ɗam sidi walla sabunde so heddima tan a yalti boowal poussiére ne wawi nadde hen foof wawi ɗakkade hen yanta e dépôt gonɗo yanta e salté gonɗo waɗa dépôt jooɗo toon ɗum so ɓooyi ne wawi ni hadde hay neɗɗo nandi walla ñawna noppi batta siwde walla noppi batta gañade batta ganda yaltinde borde walla goɗɗum ɗum noon foof ma neɗɗo rento ɗum buuɗaliru men nde so feeri feeña e windere feeña e ɓataki bindaɗo ɓataki buuɗaliru meɗen ko fate cellal aadi ko fate laaɓal noppi e laaɓal hunduko e sawtowol musidɗo mon silmon Haly Abou Ba yo jaam Allah ñalla nen